sabu wallude en e fittude e pompude wuro ngo fof liggey o noon ma même gure gonɗe e nder Guédiawaye fof Wakhinane Nimzat Golf Sud Médina Gounass Ndiarème Limamoulaye e Sam Notaire emin ñaagoɓe noon liggey mabɓe ni emin gandi eɓe gandi ɗum kono emin ñaagoɓe soɓe jeeyi ha e marché ji ɗi yoɓe daro hen sabu joni yimɓe fof faami wonde pawngal ngal ɓuuri heewde e ummade e koye marché ji he nden noon amin mbaɗa vraiment amin nodda ɓe kala ɗo marché ene woodi e wuro ngo ɓe daro hen ɓe ɓuuri hen liggade amin jogui hen yakar noon no fewi saabu haade mabɓe arde service d'hygiène gonɗo département de Guédiawaye ene liggodi e comité départemental lutte contre Covid eɓe daari darde nde ganduɗa vraiment amin belti hen no fewi so ɗum ɓenni e banggue communication hande min jefti décision yaaɗuɓe ɓe ganduɗa kamɓe koɓe communicateur traditionnel eɓe naati e otoji mabɓe kala légal e wuuro ngo eɓe naata hen kala ɗoɓe tawi yimɓe eɓe yewtide e mabɓe haalandeɓe siftindeɓe wonde soɓe jiiɗi rentade yoɓe mbad masque uji soɓe jalta e galleji men soɓe jiiɗi rentade moni foof yo soodo junggo mum nde dañi occasion foof soɓe jiiɗi rentade yoɓe ndento baɗaɗe yimɓe no fewi ɗum soɓe mbaɗi ɗum tan Allah ne wawi hen wallude ha ñawngu rutto caggal on jarama.